puɗɗorima inde geno jurmotoɗo jurmittoɗo en juule annabi min tedduɗo cuɓaɗo korsuɗo nelaɗo e men timminɗo nelal mum haydara mankani en duwanima jinnaɓe men ɓe sababu men goni ena woodede o duniya weltaare ɓiɓɓe fulɓe andu diine maɗa fedde heblo sukaɓe afrique dendagal ɓiɓɓe fulɓe to goni kala jambal ɗon rendoji fulɓe so daneri foltima ɓaleri leelani buuɗal yurmeende feere feeña windere so buuɗal yurmeende feeri feeñi moni kala ɗuwo e barke jomgal buuɗal yurmeende ɓataake men naasaande 14 korse hitande ujunnaji ɗe 17 ko ɓataake cellal ɓalli nde tawnomo sellani ala ko woɗi ɗum so wona sellude kala ko jiiɗa e aduna ɓuri welde ko cellal ko jiɗɗa haarandur ko kala ko jiɗɗa nema ko kala ko jiɗɗa galleji ko kala ko jiɗɗa gandal ko kala ko jiɗɗa dewal Allah ko kala ko jiɗɗa yontede ko kala ko jiɗɗa tinede ko kala so tawi a sellani ma wiɗe gueɗe kala ma falkiso daroɗa beele ɗabba cellal beele cella nde tawno ɓandu so tawi sellani ala ko hattanta goɗɗum so wona yo sellu aduna o moni kala men ko deftere nden deftere noon Allah subhanahu wa ta'ala waɗiri ɗum ko ha goto men kala janggay goɗɗo nde tawno Allah wi ko laarodire jurmodire on saaha noon goto e mon kala heɓay goɗɗo o ko en rentoro ko ɗum saabi Allah subhanahu wa ta'ala rokki en haqqillaji e kala saaha so omo haalde men o wiyata kaaldumi koye joom en hakkillaji en beele mbawa miccade ko woni ɗo ko waɗi ko beele mbawa rentade woto perguitade hen ko ɗum waɗi hankiɓe nde en jiyaniɓe Allah waɗiɓe e qur'anil karim ayi kala men duttiɗo e qur'anil karim ene janga gonka mabɓe janga kotki mabɓe janga dewle mabɓe janga jokkodire mabɓe janga kareli mabɓe janga kala mabɓe an o janguɗo mbawa rentade wata waade no bonɓe ɓe ni mbawa kadi annene sembolinde hoore maɗa beɗa aɗa wayno moƴƴinoɓe hen ɓe mbano ni enenne goto e men kala so ene laara goɗɗo goto e men kala ko deftere ene janggay goɗɗo nde tawno gando goto wi kala nde kippiɗɗa deftere laarɗa kala bindol ngol jiiɗa bawgol wonde kala wonko ngol haalantuma ala bindol taw bindol ngol ala ko haalata paama walla mbasa famde jiya ko winda ko walla mbasa yiide pawa hen jiiɗe ma donka liirde donka jangude kono bindol ngol wonko ngol haalantuma enenne goto men kala wonko haalanta goɗɗo so tawi oɗo henno wondi koye jaɓen ko deftere wonande wuro ngo kala ko deftere wonande galle mon o ko deftere wonande leegal mon ngal ko deftere wonande leydi ndi o wondi koye jaɓet
ko enen makko jeyda e galle gooto o woni deftere e kala subaka eɗen poti janngude e makko gurdam jabet jabeɗo no waɗatamo ni hen sahaji no finirta o feewa ni hen sahaji no finirta o wasa fewde ni hen sahaji no sukara makko ngabbirta ni teskoɗen holko ngabbinta sukara makko nde tawno jabet cikkaten addata jabet tan ayi ko jumadi woni sukara wona jumadi tan addata jabet ñamde bonde ene adda jabet kettoɗen no moƴƴi ñamde bonde ene adda jabet mankude haarde taw wonata reedu tullino heewa joyi mi haari ala wona ɗum woni haarde ɗum ko tullinade e haarde ne serti neɗɗo ne haara taw deɗɗinaki taw reedu ndu mawnani neɗɗo ne haara taw reedu ndu guttulɗi guttaki neɗɗo ne haara nde tawno karki fawi koye ñamde moƴƴere wande vitamine ayi so tawi are restaurant mo 5 étoiles walla ni restaurant mo 3 étoiles taw ko ngarɗuɗo walla ni hay restaurant mo ngarɗani no feewi kono koɓe ndefata ko kala ene waɗi vitamine soit ko gertogal mum soit ko tew mum soit ko liɗɗi mum soit ko ligimaji mum soit ko salade mum kala mum koko moƴƴina ene fonda ha foti ene yaadi e ƴiƴam ɓanduma ene moƴƴi hen ay kala ko ñamɗa hen ene yonma ballitorɗa jaram ko nden ñamde woni yahoore e nder mbuho maɗa sellina ƴiyeɗe nde tawno wona kette tew sohla e ɓandu neɗɗo sohla e ɓandu neɗɗo ko ƴiye sa yeehi peesoyde ɓandu maɗa aɗa neɗɗel cewgel karligel ayi o daña kiloji ɗi a sikkano jiya oɗo hen ko kette ɓole o daña tan ko kiloji kette on woni biyeteɗo graisse ayi aɗa jogui musidɗo maɗa omo jogui ko wiyete cholestérol woni nebam e ɓandu makko gueresaji te aɗa andi kam oɗo henna o ɓuuri yidde tan ko yarde ndiyam glace o jagga kosam o weddo hen ɓodde glace o wuro ɗum o yara kosam kala ne waɗi nebam eywa o ñaama joni maaro bidon ngaji oli o gayna o denka hen poti ndiyam glace ɓuuɓɗo o fenda ɗum toon ayi nebam ɗam takkoto koye nder makko ko ɗum wontoyta graisse omo ñaama tew paygu tene kadi ganduɗa ko joom kette walla ni graisse o fayi koye nder ɓandu makko mo seɓeteɗo kala ɗo ɗaɗol wonno e ɓandu makko sikki ala ɗaɗi kala cukkata sukkata ɗaɗi ko graisse kam sukkata ɗaɗi ɗum noon alay sago tinnoɗen no moƴƴi ganden graisse kam sukkata ɗaɗi ndentoɗen cukkiten ɗaɗi men beele mbayno wuuda kala ɗaɗol bawgol wonde noon jokkugel e ɓandu maɗa nafowol e ɓandu maɗa gurtinowol terɗe ɓandu maɗa kalde ngol sukki so yurnitama tawete ko graisse way tan kono eɗen joɗɗo hen machine eɗen nannimo e ngoɗo maayo eɗen mbaɗi tiwoji eɗen ƴooga e oɗo hen machine omo addane ndiyam eɗen nanna e guese men so ndiyam ronki arde ƴeeɗen to ala ɗo sukki rakkoraji machine o walla tiwoji ɗi kala hen ɗo sukki ndiyam ɗam ngakka arde no hannirta ni neɗɗo one kankone kala nde ɗaɗɗi cukki ay ƴiƴam ɗam ndiyam ɗam mbuho natta yaade no yiɗiri ni on saaha koyɗe gona jaadde juɗɗe gona jaadde ɓandu ndu wona jaadde ay hankkadi ni natta muusde ni saabu kala ɗo jaaɗi hay sa mucci muusata saabu ƴiƴam arata ɗon ɗum addata rewa ha ɓandu maaya koyngal so maayi sa mucci hay sa fi hen laaɓi jomum tinata saabu ɗaɗol guurgol ngol natti addude ƴiƴam ay faade e oɗon nokku woni no musidɗo men haali abouba waɗirno expliqué ngol to lawol ni way kono contact kurani ay compteur nani kuraji gale ɗi pop cengi koye compteur e so tawi a ñoƴƴi tan foof huɓat sa ñifi huɓata kuraji ɗi noon so tawi woni hen contact goto ay mo fil mum boni nder sa ñoƴƴi kura o yettotako ɗo bariste ɗo ɗo branchement woni ɗo kura yettotako ay nanga ventilo ma mbarisa hen donc e jeygar
nanga téléphone maɗa mbarisa hen donka e jeygue ar kuɓɓa hen télé ma donka yar sabu holdum sabu wonko ñawi nder to ma ɗum itte fewne nde kuura watta yetat ɓandu neɗɗo ne ko noon wayi kala nde ɓandu ma muusi walla jaaɗi donkuɗa yo jaɗɗo iwema woni ɗaɗi he donkugola sukkitade beele ƴiƴam ɗam wawa yettade ɗon ɗum noon alay saago tinnoɗen ndentoɗen gueres kala nde jiiɗa neɗɗo joom gueres jangge makko ndentoɗa wota dañde gueres ko wiyete paludisme eɗen gandi paali moƴƴani kala nde naate ƴiiƴam wontata ko ɓaleɓe heddo joomum ne ruyta ɓaleɓe ko paludisme ɓuuri wawde addude ɗum addata paludisme noon ko ñamde bonde lelde bonde ɗo mbalta ɗo laaɓani ko ɓornotoɗa ko laaɓani ko ñamata ko laaɓani environnement a taridi ma ndi laaɓani ɓowɗi ɗi kadi ko tookaɗi ayi ɓowɗi ɗi ko tookaɗi kadi aɗa wonde mette kadi aɗa anata kono feewi ɗum ɗo so jillodiri e ma tan daña paludisme yimɓe cigata ko ɓowɗi ala hay ñamal jootekal ne adda paali neɗɗo so haarani ɓernde weltaki ayi ɓandu mayat ndu teddata ɗo noon kadi ɗo laaɓat ɗo walata ɗo laaɓani ha tenti matelaji ɗi ene poti rentede jiiya matelaji waɗi pundi a heewi wa leydi a heewi waɗe darab ay so waɗama darab an sa waɗi aɗa walde wutte ma sa weeti tara wutte waɗi gakkande darab one ko noon ɗum woni ko natata e ɓandu ma woni microbe matela ko microbe ɓolo sa andi a wawi toppitade matela laaɓal muɗum ha fewa waɗa leeso kam sa fiɗɗe fiye mbajjuma tan ɗelo sa fini a tawata suuje ɓandu ma tinnoɗen hen no moƴƴi musidɓe tedduɓe banggue goɗɗo mo jiɗɗen nayade seeɗa koko fate jawdi darindi enen noon ko en yimɓe joomen jawdi darindi kono kadi soko Allah en ɓurani wawde yurnitade cellal jawdi men so wona laamuji men mbatti han kadi addanden ko wiyete vétérinaire woni safroɓe jawdi kono kay hanino vétérinaire uji wona woɗeɓe jangguinta en holno jawdi pikkirte holno jawdi safrirte e holno jawdi haɓorte haade ñaw yettat ɗum hanino taw wona to banggue tubankiri jangguinten ɗum saabu enen kam alhamdulillahi rabbil alamina jibinaɗen koye jawdi mawnuɗen koye jawdi tawɗen ko jawdi ganduɗen ko jawdi koɗɗen koye ladde leɗɗe ne taari en jawdi ne taari en so fini koye ladde dawata annene koye ladde dawata ndeke noon min hooram so tawi wonti ko vétérinaire arata ne wakki sac mum ne waɗɗe moto mum ne jole auto mum ne addi pinguji mum eɗen jooɓa kaalisaji ne pinga jawɗele men est ce que aduna nayi so jardi laaceje aduna woni koye yarude caggal moni kala ma e law en jiɗɗen haalde hen seeɗa saɗa jogui jawdi maɗa nana fetto ene leelino fetto holko kewɗen wiide gadde laaɓi kirsen law guila jiibani hunde ne fetto en ganda ko waɗi ɗum en ganda ko posone te on posone so tawi en kirsi so tawi ngun tewne waɗi posone sen ñaami enen koye men wayro koɗen dogoreeto deedi men ne mbawi dogde deedi men ne wawi musde eɗen mbawi hay mayde en ɗum waɗi kala saɗa nana tan galle fo ma yi walla yimɓe tato ma ye galle walla yimɓe tato garama dogoreeto nana tuuta yooɓe ƴewta koɓe ñaami ko soit ɓe gaddi talde tew galle kaari en ayi ɓe janggi talde tel nde ɓe lawƴi ɗum ɓe defi ɗum ɓe ñaami taw posone ne wonno nder to posone o jaggi ɓe ɗum waɗi noon alay sago neɗɗo wawa rentade dammuwol so tawi ari e fettade foti ko ngeloba mum foti ko nagge mum foti ko mbaalu mum foti ko mbeewa mum foti ko gertogal mum kala hen ko ari e fettade rento musidɗo tedduɗo rento koy saabu a anda ñaw mo ngol ñawi a anda ñaw naɗɗo hen ha sakanan fetto tene an mbiya ya hoolo e jaggude ngun tew ñama ɗum teɗen gandi tew jawdi ne adda rafiji kewɗi ko ɗum saabi noon kamɓe to banggue woɗeɓe kala koɓe mbaɗa maɓe jangga ɗo waɗi Allah wi jangge son janggi tan ma on mbaw rentade nde tawno moni kala ko deftere goɗɗo kamɓe woɗeɓe ɓe janggat hunde ɓe jangga neɗɗo o ɓe jangga hunde dabeje
haɓe paama haɓe ganda ɓe daña wawde rentade. ɗum waɗi noon ɓe mbaɗi ko wayno safroɓe yonɓe ɓe ko vétérinaire en jaareten ko jawdi ay ɓe jaari ko yimɓe ɓe jaari ko kulle goto foof ene jogui ɗo yaari. joni noon yaaruɓe to banggue jawdi ɓe kala hitande ɓe gara ɓe pikka jawɗele ɗe sabu ɓe gandi kooti ne goodi ɓowɗi ne goodi ay carwaji ne goodi carwaji woni colli ceebɗi kuneɗe ɗi ɓuucoto ko ƴiiƴam jawdi ɗin ne goodi ay kulle goɗɗe ne goodi walla mbiyen tan diwe goɗɗe walla ɓowɗi goɗɗi ne goodi ɗi so ceŋima e jawdi bonnat tew jawdi tew o kala fuunat fuuna ƴiiƴam. ɗum waɗi so tawi hirsi dammowol a huttingol aɗa tawa toon fuuno on fuuno noon sa anda ko woni rento ñamde ngun tew sa ñaami on tew tan sa rena joñi dañata. ɗum waɗi noon enen eɗen jogui caɗele mawɗe no feewi ko fate banggue ñabboli. aɗi goto men rafe ya hôpital waɗi analyse uji ƴiiƴam mum kala ƴiiƴam mum ƴette ay gueɗe mum kala ƴette machine aji donc yiide ñaw mum sabu eɗen jogui sifa ñamde eɗen jogui sifa rendo eɗen jogui sifa gonka so tawi en mbaylaki ganden ɗum fewani hay seeɗa kuntal. ɗo ko toɓɓere jarde rippude beele enen kala ballodiren en. en kaalino yontere ɓenɗum dow tonde rafi goto hande ɓurɗo tampinde windere nde kala mo jiiɗa hande hoore mum ne muusa keleng ne noon kala yo sellu kala mo jiiɗa hande saha kala omo seɗo kala mo jiiɗa saha kala so lelimo hayɗa koyɗi bonɗi o wona e ruytude yo yaw ƴeewoya ƴiiƴam makko. ñaw goto hande ne woodi ene wiye fefto foyit ko ñaw mo ganduɗa ɓurɗo hulɓinade ñaw o ɓooyi kono oɗo saaha o waɗi révolté nde tawno hay guertoɗe ene dokka ɗum so ɗe lawƴaka hade laaɓi aɗa dokka ɗum. ñande en jiiye jayde leydi Mali docteur goto omo leydi Mali o waɗi analyse uji kewɗi no feewi ɗon ɗo jaaɗen leydi Mali eɗen duwono wittiyanke goto ɓiɗɗo malinajo ko fate banggue paludisme walli laamu leydi France no feewi cankiɗo yontere ɓenɗum ɗo hene nde o holliti wonde guertoɗe kewɗe enen gadda ko wiyete fefto foyit. ɗen guertoɗe noon so tawi ɗe lawƴaka haɗe laaɓi cer saabu guertugal alay saago mbaɗa e mum ko wiyete vinaigre ene mbiyata vinaigre mbaɗa hen vinaigrette maɗa mooma ɗum mbaɗa hen lamɗam lawƴa ɗum cocca ɗum ha laaɓa ha wiye cer ha natta seccude ha natta lubde kala ɗo ñokel wonno guitta ha laaɓa on sanga lallita ɗum marñina guertoɗe maɗa saɗa defa ha ɓenda kono noon guertogal lawƴi laaɓi laaɓani joni dana fefto foyit ko rafi ɓurɗo hulɓinade hande e rafiji jawɗo hanɗinde neɗɗo. on rafi kala nde wonate ƴiiƴam maɗa o wahlita ko hoore maɗa kala ɗo gonɗa jiyata ko koyɗi bonɗi aɗa hoyɗa koyɗi bonɗi hen sañi aɗi e mayɓi ene nodduma saabu ñanden suko goto mon ɗo e ndiɗo leydi o leloto jamma o yiya mammakko en o yiya taniko en o yiya hankkadi jiyatan jatiko en ene mbiyamo saɗa yiɗi arde min gaddo saɗa yiɗi arde armin nawma nde o yeehi ɗo hen docteur eɓe ƴetti ƴiiƴane mbaɗi analyse tawi o wondi tigui koye fefto foyit jaaɗo ha yetti won degré automatiquement ɓe guddimo toon e cuuɗi cafriɗe ɓe ceeŋe makko butelaji aɓe caframo alhamdulillah joni o saɓori kono traitement mum ne juuti. ɗum noon neɗɗo kala kene ñaama yo tinno ha tendi ko fate banggue kakol a yeehi guesa a suuɓi haako a addi haako ko yo nattuno wano ni jaggo haako mbaɗa e beignoir walla bool cabbina hen ndiyam ne woodi lawƴa ha laaɓa mbaɗa hen eau de javel walla mbaɗa hen permanganate lawƴa ɗum ha laaɓa ha kakol ngol laaɓa nde tawno kakol ene yaawi wahlide hoore musidɓe tedduɓe. so salade mum noon ɓuuri bonde so suppame mum kadi ko hono noon kono salade o kam wencit ɗum ceeka kela ha joodi gonɗi nder ɗi kala giwa ha laaɓa wotoya restaurant jamais ha ñama toon salade rento koye musidɗo tedduɗo wallahi sa rentaki a wonta seere hoore musande te a wonta seere ɓandu wuleur a wonta seere koyɗi bonɗi nde tawno ɓuuri welde aduna kala ko gandal witto bitta ƴiiƴam ɓuuri welde wittude wasa wonde sikki sakka
nde tawno ƴiƴam so nafi ƴiƴam so ñawama tan a ñawi ay ƴiƴam so sukara naati hen rokkuma ko wiyete diabete ay ƴiƴam so paali naati hen tan so ƴiƴam ɓowɗi naati hen rokkuma paali ƴiƴam so virus naati hen rokkuma sida ne woodi ko wiyete tuberculose natata koye ƴiƴam ene woodi ko wiyete fefte foyde ko kalɗen ko koye ƴiƴam nde tawno ƴiƴam woni neɗɗo ƴiƴam woni neɗɗo ƴiƴam ɗam noon soɗam boni fof boni woni hen ƴiƴam en ko tétanos saabu en gañoto en cafrotako jambere fiima laaɓi yuuma jaasi yuuma butel yuuma ay jamdi yuuma ƴiƴam yaltanata wawde yaltude selliri noon jaaha taw ko tétanos ɓolo woni e ɓandu maɗa mo jiiɗa kala ɓandu mum ene futtine ngata ko hunde fonde rentede musiɓam tedduɓe alay sago noon tinnoɗen ballodiren e gueɗe moni kala ko deftere goɗɗo goto men kala wonko foti janngude e goɗɗo o kala kakol bangol wonde lawƴu ha laaɓa tinno lawƴu ha laaɓa an musidɗo tedduɗo hayso ko nana noon lawƴu ha laaɓa ha wiye ceer ganda oɗon beele momo dewɗa o ko o rokkanma caɗele ha battinoɗa e cuuɗi cafrirɗi te wonɗo yettoto sa ari toon ɓe mbawa safrudema saabu so tawi ɓe mbaɗi analyse uji ɓe donki yiide ñabbuji denduɗe e ɓanduma tan ɓe kewi rokkudema ko kalmama ɓe mbima yah heddal waɗa yaha ngara moni kala men ko deftere goɗɗo janggen e goto men kala dafaɗo goto men kala dafaɗo janggeni mum en kaali joni tuberculose so tawi naate ɓandu bonna ƴiƴam kala gonɗo e galle eɗen ñaagui ɗum kala gonɗo e galle so tawi a ɗojji balɗe 4 dartaki tinno ƴeew koppu ma banggue ƴeewa bidon ma banggue walla ƴeewa butel ma banggue ko wallude ɓesguji ɗi ganda ka deftere ɓene janggay ma annene kadi koɓe deftere aɗa janggay mabɓe ko ɗojjata ko noon ɓeyda jaɓani ƴeewoyde taw walla haala kalis wawde ƴeewoyde rento kam wota rabde heddiɓe ko ɗum woni rentade ɗum woni wallude mboɗo jogui kalis seeɗa ni kono mi sellani rafi mo joguimi mi hoolaki mi wasayade makka ko potital woni toon mi wasayade inde ko potital woni toon mi wasayade jama mi wasayade juma ko aɗa ɗojja aɗa hatto an hoore maɗa ko ɗojjata ko ɗojjo cattugo ne arata e katte oole a anda taw ko gonduɗa saabu ko virus o woni ko toon teni virus o kala hemo calminɗa koko ƴettata mbasa yade jama mbasa yade juma mbasa yade suudu kaaba mbasa yade dente ay gona banggue ma ha cella jaaha ɗum woni a rewi Allah a jokki e ndam saabu a rewri Allah saabu Allah a jooɗima ha Allah salinima a yeehe bande en a rokkaniɓe rafi a rokkaniɓe ñaw ɗum woni wonde neɗɗo pertuɗo pinal nde tawno ko pinal yeynoto leñol sa yi leñol feeri tan ko pinal hanki nde mawɓe men joguino pinal en peer nde garɗen jaɓɓuɗen ɗakkiɗen e pine janane ɓe daɗi en pine datti en pine ay peerɗen donc ɗen feeñje heddi goto kala ne ñiga ene yataw ko ɗum mataw ko ɗum ko pinal tan neɗɗo yo fin tan won pinɗo tan sa woni pinɗo tan alhamdulillah a foolat toɓɓere nde jiɗɗen waynorade Allah addi en e lewru korka ha en jettima ɗo alhamdulillah won julɓe hande alhamdulillah won juuloɓe janggo julɓe hande ɓe e juuloɓe janggo ɓe enen pop yo Allah jaɓanen julɗele men ndeweten ko Allah goto joguiɗen ko annabi men muhammadin sallllahu alayhi wa sallam sa juuli alhamisa a juuli aljuma yo Allah jaɓanen julɗele men ndentoɗen noon tebbuli ɗi ndentoɗen jaltuɗen koye korka wiide ɓaɗimi yalte korka tan yomi goƴƴo kokka en fanta en kala ko atami goƴƴo beele waɗa récupéré ala wona noon ɓandu ndu wowi rythme ñammintade tan ko jamma no gowirɗa ñamminirden jamma ni so tawi ñalawma ari seeɗa mbasa dañde caɗele nde tawno rin ko jiiɗa ko waɗira e ɓandu ko ha golla kala ko ñamɗa kam gollata serda ko foti yaade to wontoya boroɗol ko yaltoya ko foti wonede taare ko yaltoya ko foti wonde ndiyam ko naye banggue ndiyam foti wonde ƴiƴam ko naye banggue ƴiƴam ko heddi ko Allah andi ko waɗata ɗum noon serdata ɗum ko rin
alay sago noon moni kala rokka ɓandu mum haqqe ha timma wordanje hen caɗele mawɗe. ɓiɓɓe fulɓe fullaɓe barke hettiyankoɓe buuɗal yurmede jokli windere kala weltare ɓiɓɓe fulɓe andu diine maɗa fedde heblo sukaɓe afrique ene waɗon julmo wuuri pap ne waɗon julmo wuuri kala dillowo e jayde weltare ɓiɓɓe fulɓe kame fedde heblo sukaɓe afrique andu diine maɗa e fedde heblo sukaɓe afrique kalɗo jomum wawi wonde en mbaɗi ɗum julmo wuuri oɗon jarlo oɗon jaafo yo Allah ken tawede mo wuuri kala kadi mo dañani yettade porfile uji men alhamdulillah timmi kala duwiɗo e dingiral timmi nde tawno ma dañ garɗo e porfile ma duwi Allah e messuji hewde donka ruttude ɗum duwaw sikka mataw a welaka ala kala mo message mum taati ha yetti privé men so Allah jaaɓi so wona taw ko hewrede walla heñade walla ronkude yiide eɗen jaabo jomum heddoto noona ko hen saji soɗi keewi a wawa jabdade pop nde tawno haajuji ɗi ne keewi ko watte kone heewi kadi yimɓe joddaki sa arti ka tawa goɗɗi gaari ay donka dañde fartaŋe wawde jabtade foof ɗum noon moni kala yo faami haqqille mum tan en jarlodiri en jaafodiri en duwodiri yo Allah ken tawede mo woori ɓiɓɓe fulɓe fullaɓe barke yo Allah jaɓanen korkaji men ko juula hen ko sakka hen ko duwa hen ko rawa hen Allah yo Allah yaafo en ko tata hen mboɗo wasiyo noon denɗa men sosoɓe jajaɓe barinaɓe liliɓe an ɓe geygueɓe sek ɓe gaygayɓe kamɓe kala mboɗo wasiyoɓe wasiyam faade mabɓe ko coursaji ɗi liggitama ko korka dari ko mbolo kon foof liggitama mo jiiɗa kala no ɓorni bolokel nana jogui cocorgal nana jogui course ne waɗi hen laafayel aha noon woto korka maayi tan coursaji ɗi kadi ligge defte ɗe mofte mbolo kon mofte laafiyon kon mofte cocorɗe mofte ala jokke kaɓoɗe seyɗani o jokke woto dartoɗe jokke woto dartoɗe kaɓoɗe seyɗa so tawi seyɗani tonggama ha korka mayi o tonguitama sa arti ɗo gonnoɗa ɗo ko zéro hanina hoorani nde tawno kala hitande so korkari hasbu hoorema ko mbaɗannomi ko beele mi natta wadde ɗum Allah yaafo kam waɗa min mbadi peewal so ɓatake buuɗal yurmede feeri feeñe windere moni kala naftoro ɓatake men hande ko cellal ɓalli kam e wasiya wonno guiɗo mon sehil mon Saar Abdullaahi Saar kettuki malaki jaam yo jaam Allah ñallanen so gueno haaji yontere faande en garani e buuɗal yurmede kabruji mon e ɗemgal pular ma jokku inchallah assalamu aleykum wa rahmatullahi taala wa barakatuh